bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon ko ñalawma aset awri ko nogas go lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗirɗen ko toon to États-Unis e tugnade habaruji gommiɗi to CNN hono kamɓe CNN ɓe mbawino neldude invitation hono kanko ɓe candidat ji ɗiɗi hono kanko Donald Trump e kanko kadi Kamala Harris ɗum noon ko pour beele ɓe potta to CNN ɓe mbaɗa débat goɗɗo e nder lewru octobre tugnade habaruji gommiɗi to campagne makko kanko Kamala Harris ɓe mbawi jabde invitation mo CNN waɗi pour kanko e Donald Trump yoɓe mbattu débat goɗɗo kadi ɗum noon e tugnade CNN no haaldir no wiide kalandiri mo rokkunoɓe ko yo débat o yo won ñande nogas e tati lewru octobre kanko Donald Trump e tugnade kadi haalluji hande gommiɗi to CNN o wi wonde ko hankkadi ne wayno débat pour wattude débat goɗɗo tardi pour makko kanko Donald Trump o wi wonde ko débat mo wadduno e Kamala Harris o woni débat ɗiɗaɓo pour élection ngaji présidentielle par ce que débat makko gadano ko wadduno ɗum koye Joe Biden donc ene wayno oɗo saha joni o yiiɗa wadde débat tataɓo faama tan ko ñande 2 octobre lewru octobre hono kanko JD Vance vice président mo kanko Donald Trump mo ƴefti e kanko kadi gouverneur Tim Walz mo kanduɗa en kanko Kamala Harris mo ƴefti maɓe pottu kadi ɗum noon débat maɓe baɗoji taw ko CBS waɗat ɗum donc ene wayno oɗon débat kadi hawnakki kanko Donald Trump ne wawi taw ko ɗum woɗi o yiiɗi wonde wona débat makko cakkitto o wiyede kanko hoore makko waɗi débat goɗɗo ko wawi wonde fof e ɗum ɗon kadi ko hunde nene continue ne haale e kadi ko hunaki kamɓe démocrate maɓe kutor ɗum comme ko élément ji campagne pour wiide wonde ko kanko Donald Trump o salima walla huuli arde débat goɗɗo tugnade ko kanko Donald Trump ko haali o wi wonde ko non seulement wonde ko élection ngaji hankkadi won élection ngaji puɗɗiɗi howatede won état ji kewɗi kono e wayno ko kanko Kamala Harris ene won invitation mo Fox News wonnoɓe kamɓe ɗiɗi yoɓe ngar ɓe mbaɗa toon débat ene wayno ko Kamala Harris salinama oɗon invitation ɗum noon ne wayno ko wawi wonde fof ene wayno no kanko Donald Trump o jaɓani débat mo CNN propose ñande nogas e tati lewru octobre toon to Atlanta donc siftinde on tan kadi onon wonɓe e États-Unis wayno oɗo ñalawma samedi hande heddi ko balɗe 49 pour haade woteji arde woteji mbaɗata ko ñande 5 lewru novembre donc wonande kadi to mbawɗon wonde état ji fof ƴeewa continue ƴeewde so tawi oɗon mbawi winditagol ko ɓuuri hewde dartoto ko ñande 7 lewru octobre donc so taw ɗo mbawi winditade binditoɗo yeehi kadi soɗon mbawi wodde law mum goton law donc siftinde noon candidat ɗiɗi gooti hono kanko Donald Trump e kanko kadi Kamala Harris pour wonde président ene waɗi woteji goɗɗi noon ko fate sénateur uji ko fate représentant ji ko fate gouverneur uji e ƴeewe nokku ɗo mbawɗon wonde fof ƴeewon bureau de vote holto woni hen pour hebde habaruji bawɗi wallude on pour holno gotirton so tawi ɗum jogui droit wodde siftinde on tan wodde États-Unis il faut ko ma gona citoyen pour mbawa wodde woteji ko wiyete présidentiel habaruji men international guiɗaɗen ko toon to Liban walla toon to Palestine ene wayno ko kamɓe Israël ɗe balɗe ɓendu kadi ɓe goni koye bombardement ji toon to banggue worgo Liban ɗum noon banggue rew mabɓe kamɓe Israël ɗum noon ko haare wonde hakkude mabɓe kamɓe Israël e oɗo saha joni e groupe wiyeteɗo Hezbollah siftinde on tan yontere ɓennuɗo ande yiyanama hono kamɓe Hezbollah ardi dole yimɓe hohoɓe mabɓe joguinoɓe page uji walla joguinoɓe téléphone aji mbiɗa taki pussiri ɗumen donc waɗi hen yimɓe hewɓe ɗum noon e wayno ko sibabude ɗum ɗon e tugnade kadi e expert uji ko kalata mbi sibabude ɗum ɗon Israël ne andi no wonde oɗo saha joni kamɓe ardiɓe Hezbollah ɓe goni koɓe sariɓe walla koɓe donkiɓe wawde dañde noɓe kaldi ɗum noon ɗum waɗi Israël continue bombardudeɓe o tuggi tan hiccitawel ha faya ñalawma hande o ene wayno ko tugnade habaruji gomɗi toon BBC kamɓe Israël ɓe mbawino bombude nokku mo ganduɗa kamɓe Hezbollah ɓe jooɗi ɓe denda donc ɓe mbaɗi hen ardiɓe ɗiɗi ɓe kadi ko yimɓe tumanoɓe e guila ma won duuɓi kewɗi joni jeeyaɓe complot ji warde militaire uji kewɗi taw ko américain wawi wonde fof ene wayno ko guerre huula wonde ko kamɓe Hezbollah e tugnano ɓe kalide mbi wonde koɓe umminoɓe kamɓene e jamma he noon yiyama wonde ko kamɓe Hezbollah ɓe mbawi fellude toon to Israël kene won missilaji sappo kanƴi fof ɗi camminama hayde goto kadi ene wayno ko noɓe mbirni yani toon to Israël wawi kadi bonnude galle goto walla duppude galle goto ɓe mbi kadi won gañiɗe hen ko wawi wonde fof ene wayno toon to Tel Aviv hande ñalli toon kadi ko seppoji ɗi noon ko yimɓeɓe ene wayno oɗo saha joni ko mbiyata ko kanko Benjamin Netanyahu yo e gouvernement makko saabu ɓe mbi wonde ko ñande 7 octobre
hitande ujunnaji ɗi nogas tati no wani ko kamɓe ko gouvernement makko ko kañum hoore mum welsidi haaɓe jana e ɗum noon tugui nden ñalawma fof defɗen haɗo jartan ɗo gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu ala peeje ɗe waɗi taw ko peeje moƴƴe ɗum noon ɓe mbi wonde ko non seulement e gouvernement mit démission kono ɓe jiiɗi ko lomtoɗomo kanko Benjamin Netanyahu taw ko bawɗo artirde yimɓe dahaɓe heddiɓe hen wuurɓe hen donc ɗum woni ko haalte oɗo saha joni donc ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Hezbollah e kamɓe Israël joni ɓe goni koye haareji andaka noon holno kamɓe Hezbollah noɓe jogori jaborade bombardement ji mbaɗɗi Israël waɗateno ɗeɗo balɗe kono noon ene wayno ko kamɓe ɓe mbawi kadi werlade kamɓe ene bomboji hande missilaji hande toon to Israël toujours ko fati gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu enen haale oɗo saha joni wiya wonde ko hono kanko Yoav Gallant ko kanko woni ministre défense mo Israël e ɗum noon kadi sibabude luurondiral ngal jogui kanko hoore makko e premier ministre Benjamin Netanyahu wiyama hawnaki mo yaltu gouvernement o ɗum noon kanko Yoav Gallant wayno ko mo jeeya kadi e yimɓe wonɓe e laamu Benjamin Netanyahu yiɗɓe oɗo saha joni hono nanodiral waɗe pour beele jamne dañe toon to Gaza ɗum noon ko hunde nde kanko Benjamin Netanyahu o yiiɗa haalde haalum ko ɗum waɗi oɗo saha joni no hawnaki taw ko Benjamin Netanyahu woni koye yidde pusdemo kanko hoore makko yo yaltu gouvernement mum sibabude ɓe nanodirani donc ene wayno ko oɗo saha joni goni ko dañji ƴewde nan lomtoɗo ko haalete oɗo saha joni ko neɗɗo biyeteɗo Gideon Sarr ko on woni lomtoɗo hawnaki jogoɗo lomtademo kono noon ko e ñalawma walla e kihiɗe kadi on inde mum ittama hen sibabude won hawnaki won gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe gouvernement ɓe jiiɗa e muɗum habaruji men toon to guerre hakkude Ukraine e Russie on tunnaɗe habaruji mumen agence international kamɓe e Ukraine naɓe ɓe mbi wonde ɓe mbawi neddude bombuji toon to nokkuji ɗi kadi taw ko paabi ɗo kaɓirɗe moftere walla ɗo kuure moftere e nokku goto woni ko toon to ɓe mbiyata Tikoresk ɗum noon koye région gonɗo toon to Krasnodar ɗum noon ko banggue hirnangue worgo to leydi Russie e goɗɗo nokku goɗɗo kadi woni ko région ɓe mbiyata Tver woni ko banggue worgo banggue rewo leydi banggue hirnangue Russie autorité ji noon hono dadi hohoɓe Russie noon ene wayno hohoɓe Russie noon ene wayno ko haalino wi wonde ko drone aji gummiɗi toon de Ukraine mbawino bonnude zone uji ɗiɗi nokkuji ɗiɗi e oɗon saaha ɓe kalano hol bonnandeji ɓaɗi toon kono ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe mbi ko tugdi jamma aljuma nogas septembre hayattanma subaka samedi nogas go lewru septembre kamɓe Ukraine naɓe ɓe mbawi neldude drone aji ɗiɗi pour bonnude ɗiɗo magasin ngaji ɗiɗi magasin ngaji noɓe mbiri baɗoji ko wiyete munition ngaji ɗum noon ko gueɗe kuure ha e gueɗe ɗe ganduɗa loseɗe e missilaji gueɗe mbaɗ noon toon to Uganda hono kanko ɓi président Uganda wi président Yoweri Museveni ɗum noon ko général biyeteɗo Muhoozi ko kanko woni mawɗo armée toon to Uganda e nder konngudi ɗi o posti toon to ex noon kañum wonno toyeta o wi wonde ko hankkadi ko hedde gurdam toon to Uganda ko so tawi Yoweri Museveni yalti natti wonde président ala fof hankkadi civil gonnowo toon président o wi ɗum noon jogoro wonde président tan hankkadi ko neɗɗo gonnoɗo soldat walla gonɗo policier ɗum noon siftindon tan ko kanko hoore makko o waɗino o wino wonde ko mono candidat ɗum noon koye hitande ujunnaji ɗi e nogas jeegom e kadi o haali kadi o wi wonde ko kanko hoore makko tawde kanko woni armée o ɗum woƴimi joni ko mo continue supportude hono Yoweri Museveni so woni candidat e nder hitande ujunnaji ɗi e nogas jeegom siftindon tan ko Yoweri Museveni ba makko kañum hoore mum ene wayno yarata oɗo saha joni ko duuɓi capanɗe jeetati e kañum hoore mum woni ardima leydi Uganda kene wonde joni duuɓi capanɗe tati e jeenayyi ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Yoweri Museveni o haalani wiide wonde ko est ce que mo jogori wonde candidat e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom kono noon ene wayno ko so tawi o yiiɗi wonde candidat hawnaki ɓiyi ko tawde kañum mawɗo armée ma supporte mum no wiiri ma supporte mo wonde candidat kanko noon général Muhoozi donc no mbiɗen ni ɓi Yoweri Museveni kanko hoore makko meeɗino wiide wonde ko wona candidat o haalino ɗum ko hitande ɓennude o haalino ɗum lewru mars wino won hawnaki mo won candidat pour hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kono noon caggal muɗum o retiri oɗon poste ɗum noon wi caggal mum kanko woƴa joni woƴa ko oɗo saha joni concentrade walla wattude haqqille makko e armée o
mo ardi o e kadi komo soutenu on continue supportude ba makko so tawi a yiiɗi wonde candidat tonto Sénégal e ɗum noon ene wayni ko kamɓe ardiɓe leydi ndi e kanko tonto Sénégal ene wayni ko tonto Sénégal e pewnitagol maɓɓe pour woteji baɗoji ɗo e lebbi ɗiɗi tonto Sénégal pour ƴeftude ko wiyete sarɗiyankoɓe hono kanko ministre de l' intérieur o arino toon fottude ene partiji ɗi fof pour yewtude gueɗe ko fate woteji ɗi no jogol wadde ɗum noon e tugnade kadi habaruji ko ɗi radio france holli wonde ko caggal minute aji tan nde ɓe goni ɗeɓe kamɓe fof ndeɓe naddi toon ɓe joddi toon hono kamɓe kanko ministre de l' intérieur o biyeteɗo Jean Baptiste Tine e kamɓe kadi yimɓe jeeyaɓe surtout enne ko mbiyata ko coalition walla alliance pour la transparence des élections ɗum noon ko fedde walla ko fedde rendinde pelle kewɗe lundu ɗum noon ko pelle lunde ɗen jeeya hen pelle parti ji laaminoɗe adan ene wayno ko ɓeɗon caggal nde dukkoji kewɗi kewi goni hakkude mabɓe kanko e président kanko ministre de l' intérieur o e ɗum noon sibabude wonde ko noɓe mbiri e wiide mabɓe kamɓe won peeje kewɗe ƴeftade peeje ɗe ƴeftako taw koɓe kalda ɗum noon ɗeɗon peeje e duttita wano kanko ministre de l' intérieur nde o sali ɗum ɗon e wayno ko kamɓe ɓeɗon jeeyaɓe e oɗo atel no mbiɗen ni ko alliance pour la transparence des élections ko mouvement ndendinde ken wonno kono ɓuura temedere parti opposition ene wayno ko kamɓe nden oɗo saaha ɓe jalti ɓe mbi wonde ɓe joddata ko ministre de l' intérieur o donc won heddiɓe toon dungnade kadi e yimɓe surtout yene jeeyaɓe e alliance pour parti laamiɗo mbi wonde ko oɗo saaha joni ene wayno ko ɓuuri hewde yiyede wonde ko yimɓe gona e dugdude gona e haaldude kono caggal muɗum ne nanodira e hon gueɗe won kono noon wona wiide tan ene yalta oy kono e tugnade makko kadi konngol makko kanko Oumar Sarr donc e tugnade kanko joguiɗo konngol atel hono biyeteɗo Oumar Sarr o wi wonde ko aadaji koɓe gadirno ko yewtidde e gueɗe e kadi famde wonde won hawnaki won goto men fof won miijo mo ngo jogui jiida e miijo ngol wongo donc wostodirde miijoji ɗi jiida e finalement arde ha wawde famodirde hunde kono o wi wonde ko ɓe nodira tan ko taw yimɓe laamu ngu ƴefti en ene garan puntaɓe taw ƴefti mbawi ƴeftude dasuji mbawi ƴeftude kadi kala peeje ɗe ganduɗa no wotirte eyyi ko noon gaddiɓe tan ene kalanaɓe pour wona ene jiiɗi heeɗade koɓe kalata ko yidde tan wiide wonde ko kañumen noddiɓe e ɗum noon ko hunde nde gasata ɗum waɗi kanko Oumar Sarr o koye jeeya koye kanko woni porte parole atel noon ko yimɓe goomu walla fedde rendinde pelle kewɗe kene wiye pelle ujunere taw ko yimɓe lundu wono konngol tugnade e makko kanko docteur Ibrahima Mbow woni ko kanko woni union citoyenne bonti ɗum noon kadi kamɓe goni ɓe jeeya kadi koye ene wayno ɓe jeeya koye coalition présidentielle o wi wonde ko e wiide makko wi wonde ko eɓe ɗaminno wonde ko kamɓe parti opposition ɓe jalta ɓe jaaha o arde namdade ministre mo ganduɗa en ko président walla ko laamu toɗɗi ɗum yo ar wayla hunde nde ganduɗa taw ko décret présidentiel yo wayla ɗum ko hunde nde meeɗani yiyede o wadde ɗeɗon peeje ko wasi wonde sérieux oy ɗum noon kadi ko affaire cuka kono wi wonde ko on jii ɗum ene wayno ko wawi wonde fof ma Sénégal continue avance ude e kadi ene wayno ko yimɓe Sénégal naɓe ko kañum cuɓiɓe yoɓe gartu e kadi ma jaab continue yidde wonde yiideɓe ɓe continue golle ɗe mbaɗata ɗe ɗum noon haali ɗum ko kanko biyeteɗo docteur Ibrahima Mbow kanko kadi ko jeeya koye alliance présidentielle ko wawi wonde fof no hon ministre de l' intérieur o hono biyeteɗo Jean Baptiste Tine o haali kadi wi wonde ko ene hersini seeɗa noɓe jaltiri ni gueddude wona position politique poɗɗo marchude oy ɗum ɗon kadi firti wonde ko hande e nder ko ɓenni e histoire o wi kadi ne wayno histoire holli wonde ko gueddugol ɗum noon wona hunde wawde wallude o donc mo continue noddude atel yoɓe gartuɓe joddoto e mabɓe eyyi kadi ene wayno ko haade wonde trop tard siwtinton tan woteji toon to Sénégal mbaɗata ko ñande 17 lewru novembre kabaruji men international cakkitorɗen ko toon to Nigéria ɗum noon balɗe sappo caggal nde toɓoji kewi dole mbanno toon to Nigéria ɗum noon ko nokku wuuro wiyetengo Maiduguri ɗum noon ko capital état biyeteɗo Borno toon to banggue rewo funnague Nigéria
ene wayni ko caggal balɗe sappo toɓoji ɗi mbaɗi toon oɗo sadio ni kamɓe laamu gongu toon ɓe goni koye limde holno foti mayɓe hen e kadi hol bonandeji no mbayi hewde toon ko tiwma tan koye kene wona temedde neɗɗo yimɓe ɗo temedere neɗɗo mayi toon sibabude ɗiɗo toɓoji e ha handi kadi ne wayni ko won nokkuji kewɗi handi goni koye nder ndiyam ɗum noon ko ɗum woni ko haalte oɗo sadio ni ɗum ne wayni ko tugnade kabaruji gummiɗi toon hono kamɓe gouverneur biyeteɗo baba gana zulu ene wayno kañum hoore mum noddi namdima ballal international wi wonde ko kala dole ɗe ɓe joguino hen pour wawde wallude walla dandude yimɓe woni toon walla dandude nokkuji goni toon ene wayno ko dole mabɓe hankkadi gasi e hiisa mabɓe ene wayno ko kene wona jeegoɓal wuuro ngo fof walla so ha hande woni koye nder ndiyam ɗum noon ene wayno ko so tawi hawnaki ndiyam ɗam yalti kadi wuuro ngo fof ma mate tugnade kadi hiisaji mabɓe gueɗe kewɗe bonni toon to ngoɗon wuuro ene jeeya e gueɗe bonɗe toon surtout henno ko nokku mo ganduɗa prisonnier ji ɗi gonno donc ɓalle muɗum pusi ha yimɓe heɓe jalti hen dogui wonnoɓe prison jalti hen donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sadio ni kamɓe yimɓe wonɓe toon ɓe mbi wonde ko hawnaki kene wiye kene won ujunere neɗɗo mayi toon e ɗiɗo toɓoji noon wona toon to nigéria tan ene wayno ko kala kowoni leyɗel afrique de l'ouest oɗo dumunno fof heewi toɓoji donc balɗe ɗiɗi ɓennuɗe hen ha toɓoji kadi mbaɗi toon to sénégal to mauritanie to mbaɗi hawnaki journée uji men garoji janggo ma en ƴeewo hebde date uji paaɗe ɗiɗo toɓoji toon to ɗeɗo leyɗel gonɗe afrique banggue hirnangue. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma sept hawri ko sept hawri ko nogasi ko lewru septembre hitande ujunnaji 2024 yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.